weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to wawde to wendu wosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno palel to sinthiou bamambi to dabiya odeji to koɓɓillo ko on takkusan juula e nder galle ceerno aliou ceerno yero bal to ceerno yelo bal to guijiɗon e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi hono Macky Sall o heeɓi laana ndiwa ka kessa pulka hinde a 320 jillu makko garwani ko noon wonande e tawa koye kan laana o hutori o suuɓi ko leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ma en kal kay e ko fati e rafi biyanoɗo kay ko fati e ñakko biyanoɗo yoɓima pittali yimɓe hewɓe to hayre mbara jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati cellal ade yeddi ɗum ha sori ladde holliri tigui dendagal mayɓe toon ɓe kala kamɓe kala ɓe tawa tigui rafi joɓiɗoɓe o haydara ala ko findiri e ñakko ngo ala ko findiri kadi e mboroso coronavirus ma en ketto hen cimtola Amadou Dia Pullo to leydi Gambie koddanene Abouba ma en ka haal ko fati e jillu Adama Ba o hoorejo leydi ndi waɗi e nokkuji kay to bominoɗi e ƴiwande ñanden yadunode keñeli musde no fewi to leydi Mali ko ceppoji mawɗi mbaɗi altine hanki o nder wuuro Gawo taw ko wadde hommage ɓen wasnoɓe pittali men e seppoji mbanno ñande sappo e jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom to leydi Burkina Faso wat boniɓe jeeyaɓe pelle cebbitiɗe kañumen mbaɗi jangu men e wuuro wiyetego Nahi Mosi ko famdi kala ɓe fodde yimɓe sappo mbasi hen pittali men to leydi Tchad lundiyankoɓe keeɓi lawol mumen gadnol hebde autorisation woni yamiroɗo yo mbat seppo men jaam yawi o e nder lamorgo leydi ndi to leydi Afrique du Sud ko seppoji gulɗi jaw jaaduɗi e wargoji mbaɗi kay tuggi ko oɗon biteɗo Jacob Zuma taƴananlelo lebbi sappoji e kaso guila nden ko seppoji guila aljuma ko seppoji gulɗi jaw fodde capanɗe nayo e joyneɗo wasi hen fittade mum habaruji men joolam jaɓeri so waktu o rokki en ma jaa ha to leydi Irak to leydi Iran ha to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalwal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wone bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa joom istin diaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kista fibroma wonduɓe ellaji ɗi ndewani lawol omo safra kadi rewɓe ronkuɓe resede e wonduɓe seydani walla mbiyen gorko ladde ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafi yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗen leɗɗe sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu cetta kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe wonande safroɓe ɓen yawɓe yitade koyemumen ko wiyete éjaculation précoce so tawi a hutorima ɗen leɗɗe taw ko siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi e kala wuuro to gonɗa sa hutorima ɗen leɗɗe jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra ɓen miskineɓe wonande kay ɓe yenna ko miskineɓe hayso jomum yoɓani haydara mo safa ɗum ha wiya wenga so wonano wonduɓe rafiji ɗiɗi woni janowo hoore walla mo seyɗeneji mbahliti hoore mum ha haɓɓa
ceerno jibisi ene jogii usula ene waɗa pegge ene yawran ittude dabruji e safrude weddaɓe korte eɓe arsigaji mumen uddi kala ceerno jibisi ene jogii base mum to leydi Mali to ñooro mango ene tawe toon miñi ko biteɗo Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jibisi kañuma ene tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ene tawe to legal bitegal netteta sara jere netteta kala mo namdiɗa base ceerno jibisi ma holle ha no hannirta ni ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 kañum woni numéro makko WhatsApp omo wiye dendagal yidɓe waɗanede liste haara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa o haalanma ko wonema ha cikka mato ko onon kodduɗo ceerno jibisi ne wiye dendagal ɓen noddoɓema kala saaha ene donka hebdemo wona salade ko hewrede tan yo mbaɗ insisté ma o meeɗa ƴettude ɗumen omo wiye kadi garonowo safaruji mum kala yo addor nokku to waɗi leɗɗe mum hano hannirta ni ceerno jibisi ene wiye en mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawbare sappo e tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal pudorɗen Macky Sall hoorejo gendi ndi ene tawe e jillu muɗum jillu cehilagal e jillu gollal ko 48 en woni balle ɗiɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o ari noon koye lana makko ndiwa kesa pula wiyete ka o inniri oɗo saaha joni longa barbari addimo mo leydi Mauritanie noon wona hollirde hoorejo leydi ndi wonde o heeɓi lana kesa pula garɗo ka jaaduka e jamanu ala addimo toon tigui ko yidde kay hesɗitinde e ñastude galle cehilagal e koddigal moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi o tawi noon ene ari jaɓɓade mo to wallade diwoje ngal Umtousi Nouakchott nando makko sehil makko tawa kadi ko jatiki makko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi kaɗo lana kesa noon taka lana kesa pul tawa kadi ko avion commandement présidentiel koka hinde a 320 kesa pul garɗo ko yaadu ka jamanu tawa kadi ɓe coodi lana ka koye compagnie fewnoɓe laaɗi diwoje ka hinde Airbus je kanka lana ka noon la ko Airbus yeyiɓe lana ka jaru makka noon ene qime ha jaru makka lana ka ko sooda ko 57 milliards taw ko France CFA mo leydi Sénégal ñamata kaɗo lana noon ko kanka lomti lana kako joguino wiyetno ka a 319 kan fenno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e goho tawa kadi ko fenno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ka lana ka noon ɓe keɓno ka occasion woni koye junggo neɗɗo ɓe conno ka wona kesa kaɗo lana ka sodaka joni noon ko kesa pulo tawa kadi ko ñande koye lewru maydu ndu ko waɗi vol makko gadano tawa ko vol inaugural woni tigui essayde kana lana e oɗo saaha joni noon kaka hinde a 320 ko kan tigui kesa pul jaaduka e jamanu ko kan Macky Sall jogui e oɗo saaha joni lana ka mbiɗen noon wonde kay jillu makko garmanigo o suuɓi tigui ko yaade to leydi Mauritanie lana ka noon weeyi tigui ka lumbima e duule leydi Mauritanie ka timme ceene leydi Mauritanie ka wawi juurade to kaggol to tigui ka to bowala laade duwaje ngal Umtousi to Nouakchott ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni man leydi Sénégal dadiɓe halfinaɓe ko fati e nden ka ekkisal maji kadde ɗe leydi Mauritanie eɓe leydi Sénégal kala woni tigui ko wiyete marine nationale ɓe mbawi tigui rendude junggo e faadu ɓe mbaddi ko wiyete opération conjointe woni kamɓe leyɗele ɗe ɗiɗi kala dadiɓe mumen mbawi tigui waddude opération mumen e nder maje kadde ɗum noon ko gam yidde kay membade yidde tigui ƴewtade sembeji mabɓe e wadde tigui liggodade hano hannirta ni beele moni foof ne wawa ƴettude expérience e heddiɓe ɓe ɗum noon hollirama tigui oɗon opération moɓe mbaɗi noon ko gam yidde kay
kay riwtude e haɓade dendagal ɓen waɗoɓe trafic taw ko hutotoɓe maaje kaɗe e kadi ɓen awoɓe kala saaha e nder maaje kaɗe taw ko awongo rewani lawol ha e kala saaha alaade garoje gam wujjude liɗɗi tawa gondani e autorisation gondani e yamirore gondani e licence ɗina hobɓilarama nin opération ko balle tati ɓe mbaɗi ɗum tawa kadi ko tuggi alkamisa jeetati lewru fayi aseta sappo lewru juillet ndu gonɗen ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena to Kafrine ko tana musɗo waɗi toon to Kafrine ko camion feewi toon debbo mawɗo jaro duuɓi 60 walla 60 pawde seeɗa ene wonduno e tani raguel muɗum accident o noon waɗi ko subaka law saga 7h to croisement boɓe mbiyata moustaqima e nder commune mo malema hoddara camion o noon fano tigui koto Tambacounda ko ɗon to feriɓe ɗo ko ɗon tigui debbo mawɗo taniraguel mum kala ko ɗon mbasi pittali men ko koninkoɓe faabo garan ɗon goskiji ɗi mbawi nawde ɗumen to morgo mo hôpital mo Kafrine kamɓe maaɓe ɗiɗo ɓe kala noon ɓe ummino tigui ko gueɗaysi kureji mabɓe tawa kadi ko cankinoɗo to wuuro witego Jaabi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulara ine saɗi en teska tigui ne saɗi yontere mo accident walla accident ji ɗiɗi ha tati nanaka e nder leydi Sénégal taw ko accident ji e kala saaha joɓotoji pittali yimɓe ñande aseta ɓennuɗo no ko accident waɗi e wuuro witego Lulingom gon wuuro ne tawe tigui e nder commune mo Sandiara on accident noon waɗino mayɓe ɗiɗo ñande alti elata ɓennuɗo one kadi hollirama ko accident goɗɗo waɗi ha gorko goto wasi hen fittadu mum to nokku to wite ñanninga on noon ko oto feri noon suka gorko goto ko ɗon wasi fittadu mum ene teska noon e oɗo saaha ha tengti e saaha julde gonaɗo oɗo saaha so yonti e nder leydi Sénégal accident ji kewɗi taw ko joɓotoɗe pittali yimɓe ɗe kewi wadde ɗum noon eɗen mbaɗa erago tan faade dendagal ɓen sofereɓe joom werlaji kala ne mbattata hakkillaji men no fewi usta tigui dogdu fakkindu mbawa foftade kadi usta accident ji gam yoɓade taw ko accident ji joɓotoɗi pittali yimɓe kala saaha ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulara to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolori tigui ñalawma hande o wonde kay e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko 1,8 e yimɓe jeeɗiɗo kolkisa e nder holkisa o he noon tawama tigui 1,9 e yimɓe nayo ko fiɗaɓe jaati coronavirus e nder ɓen fiɗaɓe ɗum so ɓetano banggue pourcentage ene hollir tigui e nder temedere kala hen 19,59% ko fiɗaɓe e nder ɓen 1,9 o fiɗaɓe hen 494 koko wiyete contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe rafi o taw ko tinnoɓe e joña temeɗɗiɗi e sappo heddiɓe kala ko ka communautaire hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe 110 neɗɗo kefti cellal mumen paati galleji men sappo e jeeɗiɗo neɗɗo en tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɓenne tawede hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fana yimɓe joyo kawre ladial tugui hanki faade ñalawma hande o joyo kawre ladial ko bila musto no fewi wonande ɓen yaltuɓe aduna leydi Sénégal ene yaara ñalawma hande o 4 ujunere fayi 1,8 yimɓe tati o windetiɓe doggol corona e nder ɓen noon hen 42 ujunere 1,5 e jeeɗiɗo keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere 100 e neɗɗo goto ɗum woni ko hawri ela diala ñalawma hande o kadi ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokli leydi Sénégal kala tinnaɓe ne gondi e mborosa coronavirus koɓe ujunnaje tati e 114 neɗɗo eɗen mbiya bandiraɓe tan yo gandu e oɗo saaha joni korogere tarɓe jeeɗe tata ɓiire ko fate coronavirus ɗum tigui woni ko tawte nokkuji men tawa kadi koye arduɗo corona o ko ƴettuɗo mbadi gondi woni tigui ko wiyete variant delta walla variant indien ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan yo tinno ko wiyete cuumorgal calo kadi pottitte kewde no fewi calo kadi e kala saaha ƴuñi nder mbawa soɗorade sabunde e kala saaha kabaruji men e ɗemgal Pular sinno mima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaden to leydi Mali jabboɗen Amadou Diapullo assalamu aleykum. kabaruji nder gendi Mauritanie ñalde hankinde to palais congrès kiɗɗo e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo wawi yuɓɓinede toon ñalawma hirjino ko fati cembingol rewɓe beele jeytede to fannu nden kay kisal kami ñawoje nder ndin ɗon mbadi Mariam Vadelda tawi ko kam woni cuddiɗo horejo gendi ndi holliri rewɓe Mauritanie naɓe ɓuri wawde toddede tan koye bureau ji tokosi holliri eɓe poti tawi ko rewɓe Mauritanie naɓe ha e rewɓe Sahel ina poti sembinede beele kadi wawde jeytede to banggue fannu nden kay kisal hani e to fannu ñawoje waɗi ko
koye less tawtorede tawi ko fedde Nations Unies haɓatonde drogue kame crime wondude kadi ballodiral jagordo halfinandu rendo e cukaku kame pooye to legal tusnin toni kadi tawte koye nder Nouakchott wuro lamorgo ngo tawi ko finoɓe hen sukaɓe lengal ɗon legal fedde wiitende hebna ɓe mbawi binde ñalawma herjino ɗum ɗon noon koko fati to banggue nden ka tumonde teska nden kadi ina ngakki e yoga e leyɗe tawteɗe nder Nouakchott wuro lamorgo ngo ɓe kolliri kamɓe ɓen ɗon sukaɓe koto banggue nden kakade o saaha joni beele jaldinde ɗum noddi ko yimɓeɓe kala guila noon to banggue dadiɓeɓe hani e to fannu kadi rendo jambureɓe ngo ganɗon hirjinoma to duumo fodde balɗe tati hono no holliri ha kemmogal ɗon legal biteɗo Moullah Ismaila wula el Murtaja kanko no wawi yonnude tawi ko darde ɓen ɗon sukaɓe dariɓe o saaha joni ko fati e nden kangal ɗon legal ha tengti kadi e wadde hirjinuji e to banggue kadi fannu hutorade ɗum ɗon ko wiyete drogue o holliri sukaɓe ɓe ganduɗa kadi ko tokosɓe o saaha joni hutortoɓe ko fati e drogue ɗum ɗon foof de ina jeeya e nder ha joni ko ɓeydata ɗen ɗon caɗele koye nder ndin ɗon mbadi kadi o holliri on ɗon campagne ma duumo fodde balɗe tati maɓe jotto e nokkuji kewɗi ha tengti kadi e duuɗe ɗe beele kadi wawde kadi sembinde on ɗon fannu hirjinde ɓen ɗon sukaɓe kadi ne mbawata kadi darade ha ngal ɗon tawi ko kisal ngal wawa tabidde horejo ngendi Sénégal hono Macky Sall wawi wadde jillugol e cehilagal ɗo e nder ngendi Mauritanie tawi o ari ko ñalde altinare hankinde kikiɗo muɗum o ardi kadi koye cuddiɗo makko Mariame Faye Sall o yetti to bowallaɗe diwoje ngal tunsi jaɓɓimo toon ko nando makko mo ngendi Mauritanie Mohamed Ould Seck El Ghazouani wondude cuddiɗo mum Mariame Vadel Da e nder ndinɗon mbadi tan tawi kadi omo wondi e gardiɗo jagorɗo ngendi Mauritanie Mohamed Ould Bilal ko e yogaɓe terɗe laamu ngu o wawi kadi bismade nando makko jillu ngu ma duumo fodde balɗe ɗiɗi e nder henne kadi tawi ko ngendi Mauritanie ngendi Sénégal o saaha joni mbawi kadi nanodirde fodde nanodiri jeetati beele kadi wawde gollodade e jaldinde kadi cehilagal hakkude ngendiji ɗe ɗiɗi ene jeeya hen to banggue ñawoje hani e to banggue tarini kono noon kadi mahanteje kam e ya garta e nder ndin ɗon mbadi jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal guendijo Mauritanie Ismaila Ould Cheikh Ahmed e wondude nando mum mo guendi Sénégal Aissata Tall Sall ɓe mbawi nanodirde kamɓene to banggue kadi domaine ñawoje kam e to banggue kadi ballodiral judiciaire ko noonne kadi jagorɗo kalfinaɗo ko fate mahateje kam ya garta mo guendi Mauritanie Mohamedou Ahmed Haymoud kamne joɗodima e nando mum mo guendi Sénégal Mansour Faye ɗo kadi koto banggue kadi jaldinde ya garta to banggue leydi hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal ko noonne kadi tawi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati awo kame ngalumaje mo gendi Mauritanie Dewul Zeyna kamne wawi yiɗirde e nando mum mo gendi Sénégal Alioune Ndoye ɗonne kadi ko beele wawde kadi jaldinde to banggue ballodiral awo hakkude gendi Mauritanie kam e gendi Sénégal ko fati e ndafu Covid-19 hono no holliri jagorɗo cellal gendi ndi tawi ko ñalde altinare hankinde kikiɗo mum kayru jagorɗo ndu ndu holliri ko yimɓe capanɗe jeenayo e tato woni yitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu Covid-19 e nder waktuji nogas e nayyi ɗi hay goto wasani fittandu muɗum yimɓe capanɗe jeegom kefti cellal mumen so tawi ko holkisanoɓe ɓe ko ujunere temedde joyyi e capanɗe nayyo neɗɗo tawi ko toon to ayra mbara hollitama e balɗe ɓennude ɗe wonno aranoɓe to rafi wawino arde toon ha fodde pittali tati mbasa hen yimɓe hewɓe kollirino ɓen ɗon nde saabino wasgol mabɓe pittali ko hutoradeɓe to banggue ñakko on ɗon ñakko biyeteɗo AstraZeneca kono kanko jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe cellal ɓalli gendi Mauritanie Sidi Ould o wawi yaltinde kayitol omo hollita ɗum ɗon nde o wodani o holliri to banggue kadi on ɗon rafi joɓiɗo pittali ɓeɗo haydara findirani e to banggue ndafu Covid-19 ko nonne kadi nawrani ni to banggue gonɗon ñakko ndafu Covid-19 o holliri caggal nde ɓe tini ɗum ɓe mbawi neldude
on ɗon équipe médical wawi uddidde hen enquête e nder hen holliri hay ɓen sankiɓe ɓe mbawi kadi waɗede test kono kadi ɓalli mabɓe ko négatif ɓe gondani e ndafu covid 19 o holliri de ɗin ɗon haalaji tawi ko binoɗi wonde ko banggue kadi ñakko ngo yooɓi pitali ɓen ɗon ɗum ɗon ko haalaji ɗi godani gasi haalaɓe ko tongunoɗen kumpital nder gendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia Weltare TV Mauritanie. Amadou Dia pullo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya bandiraɓe tan yo nden to ɓayyinde kala saaha audioji tawa kadi ko dilinoji hakkillaji yimɓe ha tengti kadi e ngoɗo ñakko ko fati e coronavirus kabaruji men e ɗemgal pulaar sen nomima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen jeehen ha to leydi ha to gawo altine hanki 12 lewru morso hitande ujunnaji 2021 ɓesgu gawo naɓe kala jalti e booli wuuro ngo wadde seppoji men gona seppo noon ko yidde hollirde wadde hommage wonande kay ɓen yimɓe wasakataɓe mabɓe wasnoɓe pittali men tawa koye répression mo dadiɓe banno e mabɓe ñande 1 lewru juillet hitande ujunnaji 2016 ko on manditare noon ɓe jiiɗi mawninde hollirde mette mabɓe kay e hollirde sunare mabɓe e gona seppo o répression noon hollirnoma tigui yimɓe nayo mbasino hen pittali mumen hono ngoɗon seppo noon goɓe banno ha yimɓe nayyi ma yimɓe nayo mbasi hen pittali men ko hono gon seppo ɓe mbaɗi altine hanki o tawa kadi ɓe kaɓɓi misoraji e celti boɗeji e koye mabɓe hollirde mette mabɓe wonande gonka mabɓe leydi he wonande kadi laamu ngu gona seppo noon ɓe mbawi wadde ɗum e nder dendagal booli e laabi wuuro gawo kala ɓe mbawi hadde yoga e nokkuji taw ko golloɗo laamu ha e ONG ji kala gollade ñalawma hanki o yidde kay yo kamɓe foof yo hakkillaji mabɓe gon e ngoɗon seppo ngo ɓe mbaɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni hoorejo jagoɗɗo leydi Mali hono Choguel Maïga o bismima altine hanki 1 korse hitande ujunnaji 2021 to bureau ji makko o bismima toon ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie e nder leydi Mali ambassadeur noon ko adi kala yetti yesso makko duwani momo kay ko wimo tigui yo jogor jaam e ko poste mo halfina woni tigui ardinede jagoɗɗo ardinede gouvernement leydi ndi caggal ɗum noon yettimo jarnimo e jabde kay bismago woni audience mo rokkimo haaɓe mbawi joddade kanko Choguel Maïga noon holliri tigui wonde leydi Mali ne hato jiɗi no fewi ballal kay ummorade leydi Algérie no jaam e kisal duumori artiri e duumiri e nder leydi he o waɗi ɗabbade makko noon faade ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie nder leydi Mali nde wawata kay yettinde konngol makko to laamu to gam kay laamu e leydi Algérie wawa liddeɓe no jaam e kisal duumori e nder leydi he kanko ambassadeur o noon holliri tigui kala no doole mabɓe poti e darde ɓe poti darade mabɓe mbaw darade kay ha jaam arta hano hannirta ni e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wiyete Sobeni Koro e oɗo saaha noon teskama tigui wawata julde taske yetto yoga e yimɓe kay puɗɗima sodde layyaji mumen e nder Bamako lamorgo leydi ndi e kala nokkuji to jiiɗa ko dare baali jeeyete to tigui to nammiri woni tigui to layyeji jeeyete e kala saaha kadi ko joguiɓe layya joguiɓe jawɗi mumen tigui ne jirlo woni ko wiyete marchand ambulant en taw ko yewɓe jawɗi men enen jillo e nder wuuro ngo e gan koye gan sanga noon sagata gorko goto taw kadi ko joom moto o yiditi o fotti e ɓen on jeeyowo ba jawɗi mum taw ko jawɗi layyaji moƴƴi no fewi o termi jawɗi ɗiɗɗi haaɓe dakkodiri e coggu taw ko 170 000 francs woni 34 ujunere taw ko haalisa franc CFA ko altine ɓennuɗo o wonno altine hanki o wonno caggal kayde on itti copperaji ɗi rokki mom ƴetti jawɗi ɗi ko ɗon e ɗon dara fawi jawɗi ɗi e dow moto muɗum taw fawi dow moto mum on joom daabejo nde woni limde e haalis o teski tigui ko ɓuuri hewde e haalis o koko wiyete faux billet ko ɗon tigui kanko e gondiɗe makko kamɓe nde ɓe mbawi tigui terde oɗon joom moto one eɓe diddi ɗum ko juuti ha e nder leegal bitegal Sebeni Koro noon tawa kadi woɗɗani galle Ibrahima Boubacar Keita men wonde hoorejo leydi sara galle mum ko ɗon tigui joom moto o yani caggal kayno jawɗi ɗi dimmorto e dow moto ɗum saabi o saami e leydi ko ɗon ɓe mbawi jofde makko ko adi kay ko dadiɓe police ɓe 9e arrondissement ne gara ko juuɗe ɓe no sakkiti e oɗo saaha joni joom jawɗi o hepti jawɗi mum nde won noon ko yaltani ñamde kala ɓoccita ko juuɗe
joomum eɗen mbiya tan yimɓe ɓe yo mbattu hakkillaji men no feewi e ɗo saaha julde haalisaji kewɗi taw ko haalisaji ɗi moƴƴani woni fobiyeji ene circula e nder jeehe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Gambi paɗen Adama Barrow ko hoorejo leydi ndi o yaɓɓi koyɗe makko o yettima ha e yoga e nokkuji taw ko toɓoji kewɗi ndiyam camno ene garde keneli muslim ha yoga e galleji jaadi nderguiti e leydi yoga kadi yimɓe mbasino hen pittali mon o yettima toon noon gam sembitindeɓe ma en ketto musidɗo men koddonen Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV caggal tan nde hendu mawdu yaadude toɓo arnoɗo jamma alarba na jofi alkamisa ha addi ɗo caɗele mawɗe e nder leydi ndi ɗum ni saabi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow e ñalawma aljumawde ɓornima paɗe makko gam tan yaade yulloyade ɗin nokkuji e ɗin ɓesguji woni North Bank region mo ganduɗa kadi on diwan de nduɗo hendu ɓuuri tampinde ɗum saabi ni kanko hoorejo leydi ndi o yettima to wiyete Samba Kala Ndungu Keɓe Kersele Jammaguen Kuntaya Dasilami Jawara Konte Kunda en wonde Minte Kunda Iliasa en wonde Ngel Sandiane en wonde Balangar o yettima ɗiɗo guure fop en wonde kadi muññitinade ɗiɗo ɓesguji ɗi ganduɗa kadi lorima tigui rigui e nduɗo hendu ene wayno kanko hoorejo leydi président Adama Barrow wi kanko e laamu makko foof maɓe daro gam ɗiɗo ɓesguji ene wonde ɓeeɗo joomon galleji en kadi nde wawata ittude ɗumen e caɗele ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum ni saabi ha werti junggo makko e ɓe ganduɗa kadi Allah ne halfini ɗumen ɗo e nder leydi ndi gam tan ne mbawata wallitade laamu ngu wallito ɗiɗo ɓesguji ko wona ɗum ko ha joni ɗo e nder leydi meɗen Gambi ko fati e banggue dawrugol landa hoorejo leydi ndi e landa laaminoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi mo landa Yahya Jammeh de kamɓe ɗe sa renaki ɓe jogori ko lingodirde ɗiɗo sumgoji paɗen ñande 4 lewru décembre caggal tan kaalo e ɗemgal on landa laaminoɗo duuɓi nogas e ɗiɗi bitede PRC ne wayno ɓe kolliri tan de ko wayno werlaji mabɓe ɗi ne wayno de ɓe puɗɗima tottitede hen te ɗin werlaji ko kamɓe jeeyi wona Yahya Jammeh hokkiɓe ala ko kamɓe jeeyi hoorejo leydi ndi président Adama Barrow fuɗɗima tottidde ɓe ɗin werlaji compteur banquier ji mabɓe kadi ɓe mbiɗe ɗum ɗon ɓe kalata hen kono ɓe gandi kadi compteur banquier ji mabɓe fof koko wanno bloqué kono ɓoyata kadi mabɓe keptu ɗum no hannirta ni enete tene kadi ɓe mbiɓe nokki to laaɓi wonde hoorejo leydi laaminoɗo duuɓi nogas ɗiɗi biteɗo Yahya Jammeh tottiri konngol mum gam kamɓe e landa laamiɗo hande woni NPP mo Adama Barrow ɓe mbawa liggodirde ɓe jaada e sumgoji ñande 4 lewru décembre ɗum ɗon wonni beele mo mawɗo landa hoorejo leydi ndi président Adama Barrow e yimɓe hewɓe ɗo e nder leydi ndi koddenen Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda. koddenene Abouba Capital FM golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Gambi koto Burkina Faso paɗena wadda boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe mbaɗi jangu mabɓe aleta hecci hanki o e nder wuuro tawatego e nder commune Pensa en tawi nder région centre nord woni région hakkude taw ko ɓaaƴo hirnangue ɓaaƴo woro leydi ndi ɓe toɓɓuno ɗon ko ɓeɗo taw ko wiyeteɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie woni tigui yimɓe yellitiɓe gam rende gendi mumen ko ɓen tigui ɓe jofino ɓe mbari taw kadi ɓen ko gollotoɓe e dadiɓe leydi ndi ɓe mbari ko famde foof sagataɓe sappo e nder ɓen sagataɓe sappo waɗaɓe teskama tigui hen jeeɗiɗo jeeya tigui koye ɓeɗonaɓe hinde VDP teskama kadi e nder wasɓe pittere men ɓe hen goto ko debbo ha joni kabaruji men e ɗemgal pullar ɗum mbiyen taw kadi ngun jangu ɓe mbaɗi ɗum ko ñande ɓe mbaɗi ngun jangu nder wuuro witego Nahi Mosi ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Tchad paɗen ko ngolɗo woni lawol garwanigol ɗon tugui kay ko oɗon biteɗo Idrissa Déby Itno itta guila kay fittade makko itta woni tigui laamu transition guila jooɗi faade oɗo saaha joni ko ngolɗo woni lawol garwanigol ko laamu transition ngu ene rokka yamirore woni autorisation wonande ɓen lundiyankoɓe ha tenti noon e ngalɗo catal tawa ko catala witeɓe wakkittama hokkede kay yamirore woni autorisation yo mbaɗa seppo mumen gona seppo noon ɓe kolliri tigui ɓe goɓanno kama yamirore tawne wondi e condition noon ko tawa kadi laamu ngu ne didiniɓe didol to ɓe poti rewde ɓe potani kay ummade ngollona lawol ɓe kolliɗen nden fedde noon rendinde ko dendagal pelle wiyeteɓe société civile taw ko lundiyankoɓe e wondude e ɓeɗon tawa kadi ko landaji lunda tawti landaji lunda tawtiɗe nder leydi he taw koɓe jadani e nguɗon laamu transition ɓe kolliri noon e nder ɗaɓɓade mabɓe ɓe banno tigui yidde wadde seppo ngo ko ñande sappo
e lewru juillet ndu gonden ndu kono laamu ngu rokkiɓe ɗum hawra koye alarba kono laamu ngu rokkiɓe ko yamirore yoɓe mbaɗoy ɗum ñande aljuma 16 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo mbiɗen kadi tawane ta diidi ndeɓe ta diidol to ɓe poti rewde ɓe potani yawtude e ngol ɗon diidol kabruji men e ɗemgal pulaar so ɗum wima to leydi Burkina Faso koto Afrique du Sud paɗen guila kay ñande Jacob Zuma men ɗo wonde e hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni tawateɗi e nder kasoji taw ko taƴanaɗo lebbi 15 e kaso guila kay o addi hoore makko kanko hoore makko nder kasoji faade oɗo saaha joni ɓeɗon wiyeteɓe Zulu en ha tengti nder région to Zulu en tawate taw ko leñol makko ko seppoji gulɗi jaw tawate nder leydi hen ɗina seppoji noon ko guila ñande aljuma puɗɗiɗo puɗɗorno tigui koto wiyete pays Zulu woni leyɗe les région ngaji to Zulu en goni e oɗo saaha joni ɗina seppoji jettima ha to zone Bourgom galleji kewɗi walla mbiyana nokkuji kewɗi jeeyuɗi kelama hen yogay ɓen seppoɓe ne jiiye tigui ne dondi télévision ngaji ɓe ne dondi matelaji ɓe ne dondi ko wiyete écran placement ji ɓe kadi ene dondi sakuji guura e gueɗe guura enen dondi ne nawa galleji mumen e nder togui ko seppoji ɗi fuɗɗi faade oɗo saaha joni hollirama tigui fodde 54 e joyi neɗɗo mbasi hen pittali mumen ha joni kabruji men e ɗemgal pulaar kabruji men jolam jaɓɓeri koto leydi Irak paɗen tana muso waɗi e nder leydi Irak kikiɗe kirɗo hanki fay jamma ko cumu kulɓinigo waɗi e nder hôpital tawa kadi koye nokku ɓen wonduɓe e mboros coronavirus to cafrete ko o nokku tigui cumu kulɓinigo waɗi e nder hôpital biyeteɗo hôpital Al Husseini mo Nasriya ene tawe to worgo leydi ndi ko famdi kala 60 neɗɗo wasi hen fittano momi cumu ngu hollirama kadi fodde kene ɓuura temedere neɗɗo barmi hen ɗum noon taw kadi ko hollirama ha e oɗo saamo kaltena cumu ngu ne jokki tigui wadde e nder oɗon hôpital e nder tawa kadi hôpital tawate ko nder région biyeteɗo Dikara e laamu ngu noon ne jogui kuluhuli mawdi no fewi ma bilan o kay ɓeydo saabu kay yimɓe gañiɓe hewɓe ne tampi no fewi ɗum saabi noon eɗo saaha joni laamu leydi Irak ɓe mbaɗi on nokku ɓe mbaɗi ɗum ko wiyete état d'urgence koto leydi Iran paɗen laamu Téhéran ɓe kolliri tigui wonde ɓe paari e oɗo saaha joni kaldigal hakkude mabɓe e Washington woni dowlaji tentuɗi Amérique ko fate gostodiral ɓeɗon prisonnier ji e wiide kay joguiɗo konngol laamu ngu joguiɗo konngol laamu leydi Iran hono biyeteɗo joguiɗo konngol laamu Iran hono holliri tigui wonde kay ɓe paari e oɗo saaha joni dendagal woppidde ɓeɗon taw ko Amérique naaɓe walla taw ko Iran o Amérique naaɓe woni tigui jeeyaɓe Amérique taw ko lesli mumen ko Iran naggaɓe ene cokka nder leydi he ɓe paari kay woppidde ɗumen kañumen foof à condition noon taw mbaɗa kaldigal gostodiral kamɓene dendagal Iran naaɓe naggaɓe to dowlaji tentuɗi Amérique walla naggaɓe e yoga e leyɗele taw ko yamirode Amérique ɗo junde kañumen kala ne mbawata woppittede ɗum noon e oɗo saaha joni hollirama tigui ko signal baɗɗo fayida no fewi mo laamu leydi Iran waɗi faade e dowlaji tentuɗi Amérique koto leydi France paadena sababu kulhulinde laamu leydi France jogui wonande kay gonka e oɗo saaha joni leydi witendi Afghanistan hulɓe hulade kay oɗo saaha joni tigui ne foti ruttitade hulade kay oɗo saaha woni koye ruttitade e juuɗe ɓeɗon no wiyeteɓe taliban en saabu kay oɗo saaha teskama tigui fodde 65% leɗo wertago leydi ndi kala e oɗo saaha yon tawete koye juuɗe taliban en ko ɗum saabi noon laamu leydi France e hunnoko ambassadeur mabɓe waɗi erago faade dendagal faraisenaɓe wonɓe nder leydi he kala nde mbawata yaltude leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon ñande 17 lewru juillet gonɗen ɗum ma laamu leydi France mi neldi toon avion on avion noon ko arande kay arande dendagal faraisenaɓe tawteɓe toon kala o holliri noon yo kala mo jaɓani kay arde e oɗon ñalawma yo andu so on ñalawma ɓenni laamu leydi France neldata toon avion goɗɗo taw ko avion spécial wonande kay arande ɓesgu mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba to leydi Mauritanie ko Amadou Dia Pullo kettima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on ñagama yafuy noon e kirgol kabaruji ɗi nde won noon ma jippuɗen ne mbawen wadde kabaruji kono ko hiiri ko foof seɗen cellima kabaruji ɗi gar hano hannirtini nana bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon mbiya tan yo ballitoro e muñal kettima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.